Allo? Allo? Eh, Bab. Hono mbaɗɗa? An e laawol? Ana jogori janngo wedde de. Ala kay? Lay, wadde an tam mbi laawol de. Ani po marise? Eh. Ala wona nene ba wona tata haren ko hono mbatta a ƴetta taxi sika yettima mi yoɓa ɗum arrivé payé ala ba e ko ɗum ƴettuma Fouta way min yoɓata anani sika yettimma mi yoɓ baboyam eyyi sika wimo metamo ko yambal paami sika ari ha yambal sika wirtima station ko ɗon o tournata sika namnimami tan heɓe fof heɓe andimi ɗo eyyi kay yimɓe fof andi kam ɗo sika namnima tan ɓe gaddanma ha damal galle inchallah e kay baboyam lawol jam jaran he allo babo mi yejjiti namnade ma mbar Samba tampinanima lawol ala kay ala hoto habdu chauffeur ba wallahi suka Samba tawi kam ɗo han ma ando hay goto tampinta babam o taro oto he ala ba hoto taro oto he kay yo jippu tan jaram eyyi d'accord lawol jam ba eyyi babam way babam jalni ma Samba hanɗin Samba wallahi ma hanɗin bambar tampani lawol ngol no waɗi de ande lawol Fouta kam kalluji gila watti fewde ha hande joni Fouta no muusi lawol ngol yangar ono kewi mbima mais babo an ba tikkere gasat gila garɗa yeru ngoni hillo no salmonirma o itima bange fof mais a jaɓani jabadem Aysaa ba daram hen tan annen ay an Aysaa joom galle ma wiye kam ko fakka ma ay min ɓuuri wonde fakka ma fof ay ba hoto wi noon an joom galle ma no foti kam wiide min ballude ko gasi mi natti o jibin yeru foti min kuccide am e dukkuɗo ɓiyi ko mbiya ɗum balluji ma gasi wallahi ba mi haaldi hen makko ko jum tan so balluji am gasi mom mores mom rokkum wallahi ba ko gongo anni gongo ko jum tan hade mi sannidde ɗum ha mi humto ay ba hoto won noon mom hollu yero min ɓuuri wonde fakka ma ay ba ko lewru ɓural gonɗen ba mbimami yero yiye kam koko woli ɓerɗe min ɓuuri ɗum wulde becce fof wulde kam becce tahi mbaɗami chef de village Wourossogui anani min cuhle toksel witano fontoɓe eyyi wona gonga haɗa haalde étade ɗum balluji ma gasi wasde joƴ tan anani ko wasde joƴ tan mi natti wa jibin yeru noon foti wi noon hay mbaluma ka hume fota wiide mbalu ngu natti wa jibin saka neɗɗo e noppi makko wallahi welani ha mi humto tan welani mais ba ɗum ko ɓin ɓuuri mettude kala cañnoɗo joom galle ma tottu cir bamma e nene ma vraiment donc ko haali ko komin ɓuuri musde way daram hen ganda hakkilo woni mo timmani tan ko tikkuɗo tan am yara ndiyam aɗa andi kanko ɓiɗɗo gumorani ɗum a fama tan baboyelam matana wona ɓiyam wallahi komi ɓiya min jekki ɗon dokkuma mata min ɓuuri ɗum wallahi duuɓi mi fota ɗon ɗo mi haalani wallahi min mi jogo Samba tan yeru kar ha watti kam wiiɗa natti wa jibin ɗum ko lawol kam ñamɗo Samba walla kam jarɗo Samba wona wiye kam ko bandi woɓ tan ha mi yara ndiyam tan mom holɗum yeru min ɓuuri wonde fakka ma an ba woytoma Koorka ne jeggumade Koorka Dakar musani hay tan ɗum wona Koorka Koorka Fouta koko woli jaw mbima mbaɗi Mboye mbar wona hendu heew Mboye bonno woni Fouta Koorka Dakar ke wona Koorka Dakar musani Koorka Fouta ɓuuri mus ɗum kay ɗum onon so rewin bol par baddiɗo ko ɗon Koorka ɗum wona Koorka ɗum musani
Fuuta no Fuuta mooyo bonɗo won. ala ke yendu heew Wallahi. est ce que andi Samba dogde docteur jutta eyi Samba kala ko mbaɗonoɗa wuro tawi kam ha do e Dakar kala ko mbadda wuro tawi kam to gonda koye wujjude beyi janna aɗa wujji baali janande aɗa his aɗa ñaama an e guijirama ma ette ko an ardoto go diɗo belo kala cuguinen kalɗo e nder wuro ngo nanga ɗum piya ɗum dose ma babiraɓe yummiraɓe mawdiraɓe ma ala tan mo guittanɗa needi eyyi suko hammi para ala mo guittanɗa needi pourquoi ça non nihrimami ale kono babgo wona mbinoɗi par ce que sa yii nadde ne waɗata ene waɗi nonuji ne waɗi noon aɗen wiyete noon moɗon mbima mbiya noon par ce que billahi ko nonuji min ko mbaɗi mbi honno haydara waɗa sona suwaɓe ɓe toñat kam moɗo mujamɓe ɓe toñi kam min mi janka ɓe mi naɓe ladde ɓi asara o ladde pinomomi pimomi ha umayi gaccimomi kadi ha kanko toñam kanko wi yow sa papa da jolda sew ha ko rew wiyami noon lottam mi waɗi ɗon ha ɗum noon tawi pimomi ha maayi gaccimomi toon ñande ko ɗo ñaami maayo ɗo tan maayo mboɗo loto nden asara armi ño fof wi mi lotta o wi mi lotta o wi kanko wito lotade par ce que o sikkata komin darata zippo silip zippo ko woni zippo silip aɗa yaha ɗa min darade ko kanko wi moom moye waɗi lolu kanko wi min darata zippo ɗum o sikkata quoi eyi wona yide aɗa naɗa zippo mawɓe kanko wi mi darat ɗum nder suudu nder suudu min ma weetata ɗo henne hami taƴ haƴamaɗa hen ha yimɓe taƴ nane ko minna kam koye téléphone o wona mo humtima reftu hen wona mbiɗa balujam ko gati reftu hen ka jeewa kam wagga ko mo holluma ɓuran kam wonde wagga an yeewa wi tan baluji gati nana haal a haalta aɗa min kala ko jeyɗa ko min ɓurma ɗum hewrede yeewa baluji ko gati ka ey reftu hen a reftata hen de reftu hen so taw min jiɗɗa mi nawma bamude min jiɗɗa mi nawma bamude ha min jiɗɗa mi nawma bamude aɗa wawi mi nawde bamude min miɗon nawatama bamude min aɗa wawi mi nawde bamude an yeewa woɓɓe ko malaka mawti nawatma bamude kono wona junggam ngo womre oɗo nawatma bamude wala ko mawti so nayi kam bamude tan wala ko mawti nawtuma jeeya an yeewa wona baluji kay ko gati aɗen guilnani aɗa waddode fiyat sam waɗa yiilo nden mi yaran joni mi yari noon kala ko haal mata waw reftu hen yar mi baluji gati kadi yiyata waga ko ɓurma wonde wagga mi yekkine ɓinguela mi rokkuma ey a yitti yaraki kanko wona komi toddemi teŋe a teŋema timman teŋam tigima teŋema timman teŋam tigan ha dadduni kam ñaman min joganma ñamade teŋe yeero neɗɗo yo suurat hoore mum suur hoorema mbaɗa haaldema ɗo kam baluji gati ana jiiɗa ko yaade bamude jiiɗa ko yaade bamude jiiɗa ko hodderde murtoje de hono naw ko murtoɗe wona ko jiiɗa ko yaade murtode min noon an noon ko murtoɗe jiiɗa ko yaade murtode jiiɗa ko yaade murtode sa nayi kam murtoɗe mi nawma jaaj eyyi kuntin mi nawma jaaj an poɗɗa wallahi rewta hen kadi may ɗum mbaɗa haala may ɗum a haalde bamma ko juromi nawanimo bamude a haalde bamma haalde bamma mboɗo mooli allah haalde bamma mboɗo mooli allah yono mooli allah haalde bamma ɗiɓɓe fof ɓe ngari heɓe ketto mbaɗa ɗum ko jam noon eyyi refto kalɗa ko wona ko bino balujam gati ko minomami hami humto yero babu mi winomo ƴeewam hen yero babu wona guiƴe babu wona guiƴe kat haɗa haala bamule haɗa haala ko kala an haɗa suusi ɗum ɗo murtoɗe an haɗa wawi namtude babam bamule an andu hoorema ta nawi kam bamul mi nawma jeehe baabo heƴƴu oto defto o ñam tawde tottanima comme baabi waɗanima baabiraɗo oto wonmo ɓiɗɗiraɗo o tawi no ñamira tan ganda joƴani an ha ɗum noon
Amin. What? Mi mam nañu. Ma yi mi memani ma. Yoro